weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to guetema to awoyni to madina alheri to gawinane to fasudeɓe to korkodiela to lumbala ñalbi to ɓohe ɓaleje to radio tata cheikh oumar to radio tare to radio segu kaye ko on takusan juula ha e nder galle ceerno Habou Diallo to kidira ha to galle sokhna Mariam Tijane Ba to Mbagne e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie catala bitengal seni woni commission électorale nationale indépendante ɓe kolliri tigui wonde ko million e ujunnaji joyo neɗɗo e temedde jeenayyi e capannayo e jeenayyi ko fuɗɗi winditade e liste uji électorale tugui kay ko bindugol ngol fuɗɗi faade alkamisa ɓennuɗo o to leydi Sénégal ma en ketto roɓino jandeli men e sowtowol gorko mo 3e mai to leydi Mali commissariat mo kalam bankoro ɓe koleri tigui wonde ɓe teeɓima fedde wuyɓe ɓe hinde barakeruji to leydi Niger bilan sakket mo laamu ngu holliri wonande janggu sakkitno ngu wannogo e koninkoɓe leydi he ɓe jaare 17 militaire basɗo hen fittade mum to leydi Ghana e tawe e sunare mawde ne fewi caggal kay goto e joureɓe mabɓe taw ko jowannoɗo e club goto nder leydi Turquie yiita aljuma hande o e nder huɓere mum huɓere ne yani mum caggal nde leydi yerɓuno toon to leydi Burkina Faso ko garmi gara muso tawte hakkude koninkoɓe leydi ndi e pelle ceɓɓitiɗe guila aljuma hanki to leydi Éthiopie ko ñalawma hande o fuɗɗi capantati jeeguɓi wala session ko fate batu fedde union africaine e nder Addis Abeba lamorgo leydi ndi kabaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Syrie jeen ha to leydi Turquie to Corée du Nord ha to Russie bisimilla mone ketti hotondirte joni piren pacciren musidɗo tedduɗo funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena on jaam woni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko en to kordi noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo tuƴƴiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum joguiɗo AVC cardiaque ɓandu jaaɗoru wuloru joguiɗo caɗele diabète eko fati hen kala sa jokkodire gorel tayya joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ko ha ko wargani ala effet ala rewam a yarat aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala kala ko bonnantuma haydara goɗɗum e ɓandu ma so wona ko moƴƴi tan ma sa yiiɗi yaade to site gorel tayya janggana hoorema ha ɓernde ma ɓuura hoolade jahata koto page internet mbaɗa www.gorelteye.com ma yiyan toon hoore maɗa kala sa yiiɗi hebde tonggode gorel tayya beele mbawa hebde ɗuma wattu woɗɗo joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngaydo mbatta ko 77 128 23 46 walla so tawi koto leydi Sénégal Dakar marché Zingue jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi koto Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorel tayya e jeese meɗena ciggam nangue wolgue jaw are moɗon adde mon ko jaam e ɓamtare
ciggam nangue wulgue diaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui équipe moƴƴo timmuɗo keblaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi Turki ciggam nangue wulgue diaw e gardegola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui ponoje moƴƴe ɗe marque Allemagne kono ne kadi aɓe jogui batiraji moƴƴi ɗi marque Turki woni ɗum ko panneau solaire aji moƴƴi kono ne kadi batiraji moƴƴi an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo aɓe jogui équipe kame kaɗirɗe mabɓe timmude kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo ɗen ponoje moƴƴe ɗin batiraji moƴƴi ne wonde frigoji moƴƴi téléji moƴƴi lampaji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala mum sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ma heɓen ko laaɓi ciggam nangue wulgue diaw hayso tawi woni woynduma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama ciggam nangue wulgue diaw ene hooli kaɓirɗe mum kala so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala an jeeyi poos maɗa so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña jinggo e poos ngam yebde ciggam nangue wulgue diawa ciggam nangue wulgue diaw ko équipe dariɗo mo faltaki Mauritanie Sénégal Mali Gambie kala hen ɗo gonɗona sonnoddi ciggam nangue wulgue diam ma notto moɗona sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw mbatta ko 00221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla jokkodira e numéro leydi Mauritanie 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoyre-biir sappo e jeetati lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to banggue karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabruji men e ɗemgal pulaar ko leydi Mauritanie pudorɗen seni woni commission électorale nationale indépendant ko catal halfinaɓe ko fati subgoji e nder leydi Mauritanie kala ɓe kolliri noon ñande alkamisa ɓennuɗo wonde ko fuɗɗi winditade e listuji électoral e nder leydi he togui kay ko bindital ngal fuɗɗi ha yetti ñalawma alkamisa o dendagal e nder jokli leydi he kala ha to diaspora eɓe jaara e million e ujunnaji joyo e temedde jeenayi e capannayo e yimɓe jeenayi ko ɗum woni ko fuɗɗi kay winditade e nder leydi he kala ine wayno noon en wayno ko encar woni tigui population leydi ndi fodde nayaɓal muɗum fuɗɗima winditade saabu yoɗo saaha joni population leydi Mauritanie ene yaare 4,5 million taw ko habitat woni innama aadi mbiɗen ko million e ujunnaji joyyi e temedde jeenayi capannayo e jeenayi fuɗɗitiɓe windade kay e listuji électoral ɓe kolliri noon e nder sappo joyyi wilayaji tawateɗe e nder leydi he ha to diaspora kala ko ni tigui allugal ngal woni tableau ko ni luluri so tawi koto adarara ene ko fuɗɗiti winditade noon ko 31 ujunere ne fawi temedde jeeɗiɗo e neɗɗo goto so tawi noon koto asaba ko fuɗɗi winditade toon ko 93 ujunere ne fawi temedde jeegomo e yimɓe nayo to tawi ko région de Brakna toon ko fuɗɗi winditade toon ko 1jeetati ujunere ene fawi 117 neɗɗo so tawi ko Daklet Nouadhibou ko fuɗɗiti winditade toon ko 37 ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe jeenayo so tawi ko région di Gorgola ko fuɗɗi winditade toon ko 76 ujunere ene fawi jeenayo e yimɓe jeeɗiɗo so tawi ko Guidi Maga ko 4 ujunere e temedde joyi e yimɓe nogas fuɗɗi winditade toon so tawi ko Hoddela Charqi ko fuɗɗi winditade toon ko 67 ujunere ene fawi temedde capannayo yimɓe tato to Hoddela Harbi noon ko 9 ujunere temedere sappo e ɗiɗo neɗɗo so tawi ko Inchiri ko sappo e ɗiɗi ujunere e temedde jeenayi capantato e jeenayo neɗɗo Nakchota
bange hirnange ko fuddi windita ton ko capande jeetati e jeegom ujunere femi temedide sappo jeenayo neddo so tawi ko nakshota bange rewo ko fuddi windita ton ko capande jeedide joyi ujunere e temedde joyi capande joyi e yimbe jeedido so tawi non ko nakshota bange sidde bange worgo ko fuddi windita ton ko capande jeedide jeenayi ujunere e temedere sappo jeenayo neddo so tawi ko région de Tagante ko fuddi windita ton ko sappo capande tati e tati ujunere ko capantare tati ujunere fay temedde joyi e nogas e joyo neddo so tawi ko région de Trizemour ton ko winditi ton ko sappo jeegoma ujunere temedde jeegoma sappo tato neddo so tawi non ko région de Trarza ko temedere nogas nayi ujunere ene fawi temedde e nogas e ɗiɗo neddo so tawi ko non ko nder diaspora fof ko hollita ko fuddi windita ton ko temedere e capande jeegoma e jeeɗiɗi neddo ɗum ɗo fof so renti ene hawra million e ujunaji joyi e temedde jeenayi capannayo e jeenayo neddo fuɗɗitiɓe e winditade e listuji électoral khabruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo gendi Mauritanie ene tawi jillu muɗum to gila aljuma hanki to Addis Abeba lamorgo leydi Ethiopie tawi nayimo to noon ko tawtoroyede batu fedde Union africaine aljuma hanki o noon ɓe tawtorama sommet taw ko sommet kanko tawtorede sommet Mohamed Cheikh El Ghazouani noon jeeya tigui koye comité ad hoc taw ko de haut niveau halfinaɓe ko fate gonka libi batu ngu noon ɓe mbaɗi ko fate oɗon alhaali libi ngun batu ko ñalawma hanki o ngu jooɗi tawaɓe joddi noon koye tambiɓe catala Union africaine wondude e oɗon commission halfinaɓe kay ko fate alhaali libi so tawi noon ko comité andu o halfinaɓe ko fate leydi libi noon ardiɓe ko ardido halfina dossier o ko Denis Sassou Nguesso horejo gendi Congo Brazzaville batu ngu noon mbiɗen koko fati e gonka e alhaali leydi libi gon batu noon waɗi tigui ñalawma ko adi kay ñalawma kurɗo ko adi ko batu fedde Union africaine ene jooɗo sommet mum taw ko battowo battowo capantati e jeegoɓi walla ha lawol woni de conférence de l'Union africaine ngu noon batu ko ñalawma hande o jooɗi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni ɓoyata ma leydi Mauritanie wattu siggade gaz taw ko gaz kewɗo no fewi moƴƴuɗo moɓe jiiti ko ɓoyani jiitade e nder maaje kalɗe hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal on gaz on tawi nokku moɓe mbiyata tortue mo mbiyata tigui grande tortue ahameya bateau mawɗo noon dimduɗo tiwoji e matériel installation mbawɗo waɗede kaye ha tigui ndiyam ɗam ha gaz o wawa siggede bateau o yettima to kaggulaɗe mo naccota ko kanko bateau noon kañum tigui yahata ha toon to nokku moɓe mbiyata grande tortue ahameya toon ko on bateau wona toon ha installation waɗe hano hannirta ni golle ɗe kala koye indara bateau he woni kañum toppitoɗen golle ha tigui gaz o wawa siggede hano hannirta ni siftinde on noon gaz o rendi ɗum ko leydi Mauritanie e leydi Sénégal saabu ko nder keerola hakkude mabɓe nder maaje kadde ko ɗon tigui woni to ɗon gaz yita habaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal laabi leydi Sénégal ene jokki yoɓade pittade yimɓe e kala ñalawma aljuma hanki jamma sanga 22h woni 10h jamma ko accident musɗo waɗi e dow lawol kol hinde autoroute tolno nokku biteɗo Hann Mariste ko moto goto mo hinde Jakarta umminoɗo to wiyete Gastor kañum tigui felmodiri e moto mo koyɗe tati woni tricycle panoɗo to Sandaga accident o noon waɗi tigui mayɗo hen goto e barmuɓe ɗiɗo mayɗo hen noon jolno koye moto tricycle woni koyɗe tati moto koyɗe tati ko heno jolno teskama tigui ko guiɗinajo ɗiɗo gañiɓe noon e oɗo saaha joni ene tawe juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen garmi gara musɗo waɗi aljuma hanki o yesso damala université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗum noon ko hakkude force de l'ordre e yimɓe étudiant ji tawi ko yaaduɓe Ousmane Sonko yimɓe Pastef hollirde metti mumen noon addani oɗon garmi gara noon ko hollirde ɓe metti mabɓe kay ko koninkoɓe ki woni ko force de l'ordre mbaɗi Ousmane Sonko saaha kay nde ummino notuyade ñawore mum to tribunal ɗum noon ɓe kolliri hen metti mabɓe no fewi ko ɗum saabi ha oɗon garmi gara waɗa teskima tigui noon hay goto naggaka hen saabu kamɓe étudiant ji ɗi kala nde laamu ngu fandi kamɓe kala ɓe nattudira cuuɗi mabɓe ɓe uddiri palante yoɓe beddo hen kaaje ɗum noon hay
hay goto nangaka hen teskama noon ya garta ummade kayito wiyete hôpital Abbas Ndaw faade Fanam ona ɗum noon an circulation waɗino bloqué kono caggal ɗum noon cam artino ha circulation wati débloqué ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Talla Silla bannoɗo crise mum cardiaque e nder bamule to wiyete Impala esa kay ndew arno tawtore wirwirde musidɗo makko biyeteneɗo Papa Mokhtar Cissé o waɗama évacué noon caggal nde o yani nde noon o waɗnoma évacué to hôpital mo Dakar e mbadi urgence o heeɓi toon noon safruji makko taw ko safruji makko garwaniɗi ɗi kay haw fuɗɗi semordine o moƴƴi ko ɗon tigui e dow yamirore hoorejo leydi ndi o waɗama évacué to leydi France ko reji makko noon e ɓattiɓe mo kolleri tigui wonde o nawiraka Paris par ce que komo tampi ala ko beele kay mo wawa tigui holkisade ɓandu makko ha timma o wawa kadi fofta toon hano hannirta ni taw foof koye dow yamirore e reji hoorejo leydi ndi kañum tigui Macky Sall kañuma waɗimo toon évacué hollirama noon e saaha nde waɗi crise nde e gan sanga Macky Sall hoorejo ngendi ndi wonno koye jillu mum to Dubai ko toon tigui o hemno habaru o nde o nani ɗum noon ko toon tigui waɗi noddago faade kayim e yimɓe makko nde dartono dole men ponno ha onon Talla Silla ancien maire ha wawa tigui hebde safruji mum heɓa cellal mum ha timma ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal kettoɗen musidɗo men sehli men Amadou Diapullo gorko mo Triémé. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ghalii Abuu Bah kabaruji nder ngendi Sénégal ɓen yaadiɓe e yiɗɓe jayde wiitende Walfadjri ɓe mbawino wadde sitin ɗum ɗon koye ñalde hankkinde to yeeso on ɗon galle sartirde woni kay Walfa e nder hetan ko hollirde ɓe jaggani ɓen ko tumu nde signal mumen kuppano ko ina wonna yontere saaha nde mbanno tengu rengu e seppo ngo yamiraka o saaha joni ɓe kollirta kay koɓe jaadani e ɗum ɗon te eɓe jaggani tawi ko nden ɗon jayde wiyettende Walfadjri ko noone kayne yogaɓe kollirino mambad seppo ɗum ɗon koye ñalde hannde nde to yeeso conseil national de régulation audiovisuel woni kay CNRA nokku toppitiɗo ko faati e audiovisuel Sénégal ɗum ɗon noon ko beele tan wawde kadi hollirde o saaha joni eɓe jaggani nden ɗon jayde wiyetende Walfadjri kono kadi e wiide ɓe jaadani e ɗum ɗon ɓe kollitino maɓe mbaw yaade toon to place indépendance e ɗum ɗon ko ñalde dimanche nde kono kadi ɗin ɗon seppoji kala préfet mo Dakar holliti ɗi gona seppoji jaɓaɗi manam ɓe jaɓanani ɓen ɗon ɗin ɗon seppoji kanko préfet o holliri saabu ɗin ɗon seppoji ina mbawi memde to banggue deƴalle leydi ndi kono kadi wawde sabade yogo e fitinaji hani e bonandeji nde taw noon o saaha joni ɗo gonɗen ɗo Sénégal ina woni e to banggue caɗele hani e to banggue haalaji wonande kay dawrugol ngol ko ɗum saabi kanko préfet o jaɓanani ɓen ɗon yinnoɓe wadde ɗin ɗon seppoji gam kay namdade ko fati e wellitare e jaydiyankagal lawol temedere capanɗe nayyi tati ɓiwol appel de Limamoulaye ɗum ɗon de kay o saaha joni ɓaɗima ɓe kolleri tan tawi kay ko ɗum ɗon ngol ɗon lawol e nder hitande hikka nde jogori wadde ko ñalde talata nogas e goo lewru gonɗen ndu ha alarba nogas e ɗiɗi mayru koye nder ndin mbadi jagorgal gueɗe nder gendije Sénégal on ɗon Antoine Félix Dione o wawi joɗodade e yogaɓe e dilloɓe e fannu o e nder hetan ɗum ɗon waɗi ko toon to Dakaru lamorgo leydi Sénégal tawi ina tawtora gouverneur mo Dakar wondude kay e ɓen jeeyaɓe to banggue ɓamtare e ɗum ɗon noon ɓen jeeyaɓe e to banggue ɓamtare wonande ɗin ɗon nokkuji hani e to banggue diine o e nder hetan o holliri e nder darde horejo ngende Sénégal Macky Sall ko beele kadi ɗin ɗon gueɗeji tawi koko fati e dille diine kala nde wawi kewde tawa kadi laamu ngu ina daro hen darde fayidinde wawde kadi
addude hen nden ka timmuka kono kadi wawde rende kala ko ina wawde kadi wadde kala kadi ko ɓen ina fota wawde sohlude koye nder ndin ɗon mbaadi tan o hollori to banggue ndenka ka ma waw moƴƴinede gendarme police aɓe hani e sappo pompier en foof ma mbaw heblede e on ɗon fannu ko noonne kadi ma waw addede tawi ko ambulance uji on ɗon ambulance moon tawa kay ko baɗaɗo médicalisé woni kay tawa gueɗe safara ina tawi e muɗum o holliri toon to Camren Ngor ene wonde e Yoff beele wawde hisnude hani e wawde kadi e notade e yiddeji wonande ɗin ɗon ɓesguji ONAS ene wonde e nokku toppitiɗo ko fati e service d'hygiène hani e SONES wondude e Songat ha e to banggue Sonelec ɓen ɗon kala ma mbaw o darade hen darde mantinide beele kay ko fati e diƴƴe laaɓal hani to banggue ko nandi e ɗum ɗon foof ina wawa yadude hen no hannirta niyata o holliti tawi kay ko Seydina Limamoulaye e hikka kadi e toɓɓere mabɓe koko fati e jaam ina wondu e développement o holliti ko yimɓe dariɓe no fewi kala ko fati e deƴal ene wonde e jaam e kisal e nder guende Sénégal hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kanko no ummima Dakaru guila ñalde hankinde omo tawe toon to Addis Abeba wuro lamorgo gendi e coppi caggal nde o ardi fedde Union africaine fodde hitande o saaha joni kanko hoorejo leydi ndi manda makko timmi mawo totti ɗum nando makko biyeteɗo Alési Assoumani on ɗon woni hoorejo mo leydi Comore kanko hoorejo gendi Sénégal e nder gardigu makko hitande wonande nden ɗon fedde wiyetende Union africain ɓe kolliti kay o waɗi hen tawi ko gueɗe payodinde no fewi o daranima fedde Union africain kono kadi o darima e nokkuji kewɗi beele kala ko fati e ɓamtare wonande Afrique o wawi kadi darade e to banggue caɗele kala Afrique naaɓe ko noonne kadi e wiide wonde Afrique yo dañ 16 prémena ɗum ɗon ko toon to GV e nder ɗen leyɗe nogas e nayyi nogas tawi ko windere nde ɓurɗe mawnude tawi kadi hewɓe mbawi jaggandemo hen ha tengti hoorejo guindi France Emmanuel Macron goɗɗum ko ɓen leader uji Benno Bokk Yakar ko landa gondu ma mbiyen ko fedde wondude e laamu leydi Sénégal kamɓe ne ɓe ndentini o saaha joni kala ko fati e violence ene wonde e gueɗe kantoriɗe ummorade noon e on ɗon leader mo Pastef woni Ousmane Sonko ɓe kolliri e kala saaha o woni koye noddude e leydi ndi e to banggue fitinaji noddude ɓen ɗon no sukaɓe e banggue fitinaji ha to banggue bonnere on ɗon biyeteɗo Abdoulaye Saydou Sow e tuma kay nde o huccodirno e jaydiyankoɓe ko fati haala on ɗon jagorɗo biyeteɗo Mambaye Niang hakkude muɗum e Ousmane Sonko tawino tawtora nden ɗon jonde yogaɓe e ardiɓe gouvernement ɓe ko wayno Papa Malick Ndour Mambaye Niang wondude e on ɗon sarɗiyanke Farba Ngom ɓe kolleti Ousmane Sonko heedi tan koye suude e kala saaha konguɗi tawi kay ko konguɗi fitiniyankoji e wasde kadi ɗoftade ñawoje leydi Sénégal noddude fitinaji ƴattade ardiɓe to banggue diine ɓe kolleri hankkadi ɓe gona jaɓanoɓe ɗum ɗon tawi ko on ɗon Ousmane Sonko saabu kay darde mum ko yidde bonnude ma huɓude wonande guende Sénégal finoɓe to Mbodiene kamɓe ne ɓe kolleri yo darto tawi kay ko sen min e nder nokku mabɓe o tawi ko on ɗon nokku ma mbiyen société Sénégal to pitiɗo ko fati e gueɗe kanŋe ma jamɗe caggal noon nde ɓe kolliti kay e ɓen ɗon goni ɗon fodde hitande kono tan e wiide mabɓe ko caɗele mawɗe wonaniɓe hen ŋakkere ndenka e to banggue ñawoje ina wonde e bonnude taaridi mabɓe ɗum noon kamɓe ɓen ɗon sukaɓe tawi ko union des jeunesse ko toon to wiyete Mbodiene kamɓe UJM
ɓe kolleti kay ono on ɗon contrat sen min oto ɓe renouvelle ɗum kay o saaha joni yoɓe ƴettu to banggue bagasuji mabɓe ɓe jalto nokku mabɓe o saabu tan ɓe bonni taridi mabɓe ɓe memini hay to banggue ngakkere nden kaka ɓen ɗon woni kay onage ko toppitiɓe ko fati assainissement manam to banggue diƴƴe e laaɓal guende Sénégal kamɓe ne ɓe mbawi wadde jilluji e ñalde hanki nde ko aljuma 17 lewru février to maris wondude Ouakam e nokkuji gonɗi e gollede ko fati yaɓade yoolanduru to banggue ko wiyete inondation ɓe kolleti so tawi ndungu ngu ari nokkuji nani hen e nder Dakaru o ina jeeya caɗele to banggue yoolayru e wiide directeur général on ɗon biyeteɗo Mamadou Mamour Diallo ɗen ɗon golle kay o saaha joni ɗe gasi saabu tan capanɗe 8 e nder temedere wawi fewnede ko heddi ko kadi ko ɗo tan seeɗa ma waw fewde ɗen ɗon gueɗe kala mbawa kadi rewde lawol ko fodde 200 millions francs CFA yaltina gam wawde fewnude ɗin ɗon nokkuji beele haɓade kala ko fati e yoolayru e nder ɗen ɗon leeɗe gasi ko tonguno ɗen Kumpital e nder guende Sénégal e kikiɗe hande o ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia trime gam Weltare TV. Seydi Dia golle ma jooɗi peewi sen umima to trime paaɗen koto Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men seydi men Amady Sa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. Kabruji garanɗen ɗo hande jeyeten ko to e Bambali to e réseau Sédhiou holko keewi toon ina wayno kamɓe de lycée mabɓe ɓe dañi probléme holɗum professeur mabɓe espagnol ina fecta nawa banggue goɗɗo ɗum noon ɓe mbi tati memata jeenayyi hade on nawama ɓe gaddanaka hay goto ɓe mbaɗi grève fodde balɗe ɗiɗi ɓe janggata ɓe kolliti mette mabɓe yo laamu ngu waw addande professeur espagnol ko ɓuuri yawde yaccade holko nawi oɗo ni saabu nawede banggue goɗɗo kamɓe ɓe jooɗo elle wona e Sénégal ɓe jeeya ɗum noon yo nattu ko ɓuuri yawde yaccade ɓe mbaari laabi ɗi ɓe mbaɗi fofof kamɓe ɓe kolliti ɗum ɗon so tawi en garti ɗo e nemadi leegal e banggue Ziguinchor kamɓe de ɓe jalti wadde holɗum laaɓal fittude taliji ɗi ha yettanma université fodde balɗe ɗiɗi ɓe gaddi ɗum ɗon e ɗo debbo e gorko guila e peeluji ha heɓanma dennagal pittirɗe ɓe pitti ɗon ha laaɓi hande ina tunwuno kono hande laaɓi wiccere ina wayno mairie ndi weltanimama ɓe adjoint maire o arino toon holliti weltare nde e yentude gouverneur neli toon préfet ari toon holliti nde ɗo weltare yimɓeɓe so tawi ko ni mbaɗanno ma Ziguinchor laaɓa ha no fewi en kaalino grève andu guisam ina wayno ɓe dañi balɗe nayyi ɓe gariti grève o kono noon ɓe kolliti affaire vaccination kamɓe memata fewte batte sukaɓe ɗum kamɓe memata so wona ɓe déclané holko addi probléme ko ha feere logement ji ina wayno mawɓe dow ɓe ina keeɓa lewru fof logement mum 50 ujunere kamɓe noon doctoreɓe tokosɓe ɓe keeɓani ɓe mbi tati memata jeenayyi ɗum noon kamɓene yooɓe totte kamɓe ɓuuri hedde tampere e safrude ko kamɓe ɓuuri hedde e fofof ɓe ñallat ɓe mbalat ina wayno mawɓe ɓe garat tan ko par saaha ƴeewa jurno jaaha ɓe no keeɓa logement lewru fof 50 ujunere kamɓe ɓe keeɓani ɗum noon yo nattu ha laaɓa kamɓene yooɓe keeɓa so tawi ɓe keeɓani ɓe gariti grève o kono vaccination kam ɓe jogorani memre ɗum juuɗe mabɓe ɓe ƴetti pikkiraji mabɓe e ganguji mabɓe fof ɓe ɓaari ɓe mbaɗi to yenna ɓe kolliti mette mabɓe ɗum ɗon so wona réglé ɓe mbawata artude ɗen ɗon gueɗe Weltare TV musidɗo Ahmed Issa Kébé gorko mbotto kabruji ɗo fuɗa radio Ziguinchor jokkodirde Ghalii Abuu Bah yo Allah hokken walde jam. Allahumma amina seydi Kébé golle ma jooɗi peewi sen numima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena hono commissariat des police mo kala bankoro e gardogol commissaire divisionnaire Sadio Tomado ɓe jiiti ɓe teeɓima fedde réseau taw ko réseau mawɓe no fewi cambrioleɓe hin wuyɓeɓe hinde cambrioleruji ɓe kewinoɓe ɓe keptinino yimɓe noon haalisaji kewɗi ne fewi ka nder ɗon fedde noon alhaali mum fuɗɗi herƴude ko guila kay ɓe jani e magasin goto taw ko magasin kenkayeri tawateɗo to legal bitegal kalam bankoro plateau jomma oɗon kenkayeri noon ko kañum yano portoyde plainte caggal kay nde ɓe nawanno ɗum gueɗe e haalis kewde moɓe tawno e nder oɗon magasin koye gan sanga noon hono commissariat de police o ɓe ƴetti brigade mabɓe de recherche ɓe ummini tigui jiilaw koye nder enquête he noon ɓe idi yande koye suka tokoso jaro duuɓi 16
taw koye tumanoɓe teeɓi ɗum noon caggal nde ɓe nangi ɗum ɓe namdi ɗum namde yeeso jinnaɗo mum gorko cuko o yeddani holir tigui wonde ne jeeya e ndeɗon fedde wannode kaɗon guyka ko ɗon kadi koye gan saga o limti kamɓe inde nayoɓe goltoɓe kala hen goto ne wiye FC goɗɗo o inde mum mooli koye alkule ɗiɗi woni LT goɗɗo o koye TS goɗɗo ne wiye BAG ko ɓeɗo tan goni gandanɗa hoorema ɓe o limti kamɓe kala ne oɗo saaha joni ɓe mbiyama teɓa eɓe tawi juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen e nder lewru janvier 2023 militaire biyeteɗo Kuuse Munkoro goto e jeeyaɓe e warnoɓe kay yimɓe ɗiɗo taw koto aéroport international Modibo Keita président Modibo Keita mo sinu nanganoɓe kay coka ɓe coka e nder camp 1 de la gendarmerie mo Bamako kemnoɗo fartange kay furtade dogde kay ne yalti leydi ndi haw moltoyi to Bobo Dioulasso e nder leydi Burkina Faso o wiyama teɓ noon tawi koye ballodiral hakkude kay Interpol mo leydi Mali Interpol mo Burkina Faso haw wiyama hen teɓa omo wiye Kuuse Munkoro mo yara duuɓi 33 ko militaire ko militaire ko Interpol mo Burkina Faso noon kañum nangunomo yitimo guila ñande 31 lewru janvier maydu ndu ɓe nanguimo sanga 18h30 woni 6h30 minutes kikiɗe to Bobo Dioulasso ha joni ko leydi Mali keddoɗen police ɓe 15e arrondissement ɓe Bako Djikoroni ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo taw ko fedde escroji funtannoɓe yimɓe kala saaha ene mbiya ɗumen jeeyata ɗumen ko objet ji dar woni gueɗe ɓurɗe harjinede gueɗe ɓoyɗe ɓe jeeyi ɗumen taw koye funti ɓe ñamini yimɓe noon haalisaji kewɗi no feewi fodde 22 millions taw ko franc CFA woni koɓe ñamani yimɓe ɓe punti men ɓe mbawi ñamande yimɓe ndena fedde noon koɓe sagataɓe tato hen ɗiɗo ko malinaɓe wondude e Camerounajo goto ɓe mbiyama teɓa kamɓene oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe dadiɓe koto leydi Niger paaden fodde 17 militaire fodde 17 militaire ko kañumen tigi woni waranoɓe e jangu wannongu ñande 10 lewru février ndu gonɗen ndu e jeeje mo fedde seɓɓitiɓe wanno e mabɓe to hirnangue e leydi ndi sara kerol hakkude mabɓe e leydi Mali bilan sakket noon mo laamu ngu rokkiri aljuma hanki o ko ni bilan o taw ko ministre de la défense kañum rokki oɗon communiqué o holliri tigui wonde ko 17 militaire mbasi hen pittari men militaire uji 13 wadde barminama hen barmanɗe musde no fewi 12 militaire ko majjinaɓe melew woni porté disparu ko ronkaɓe yitede motoji otoji 5 taw ko otoji militaire uji woni ko duppa oto goto militaire kadi seɓɓitiɓe jaadi hen koto leydi Ghana paaɗen e nder leydi Ghana tawe sunare mawde no fewi caggal kayde goto e fettuyankoɓe fugu koyguel footballeur gananajo biyetenoɗo Astou Christian o yitati ko joueur o fettanno noon koye nder club goto leydi Turquie club biyeteɗo Hatay Sport o yitama noon ñaljuma hande o e nder hoɗande makko to yanno e makko e leydi Yirbono toon o yitama wasi hen fittadu makko ɗum noon koto wuuro wittego Hatay taweto worgo leydi ndi koto Burkina Faso duttoɗen to leydi Burkina Faso paaɗen leydi Burkina Faso médecin sans frontiére ɓe kulliri tigui hanki kikiɗe wonde kay hanki kikiɗe ɓe dartini golle mabɓe ha laaɓi ko fate humanitaire e nder Burkina Faso ha diwa kay oɗo saaha ɗum noon ko caggal kayde gollotoɓe mabɓe ɗiɗo pittali men itta e nder leydi he ɗum wonno ko ñande 6 lewru février ndu gonɗen ndu ɓen ɗiɗo waraɓe noon hen goto ko chauffeur am keddiɗo ko superviseur logistique kamɓe ɗiɗi woni waranoɓe ñande 6 lewru février ndu gonɗen ndu ɓe mbarano noon koye jangu badnoɗo to banggue rewo mbajo hirnangue leydi ndi e nokku biyeteɗo Buhuma sara kerol hakkude mabɓe e leydi Mali ha joni kabaruji men meɗen e ɗemngal pulaar kabaruji men e ɗemngal pulaar ha joni ko président noon ONG fedde Médecins Sans Frontières ko hooreje mabɓe hono biyeteɗo Isabelle Defourni ko kañum tigui ɓayyini communiqué o hollide kay wonde ONG o dartini golle mum ha laaɓi so wona taw noon koye mbadi volet taw koye banggue urgence wallide kay ɓen taw ko tampuɓe wona volet d' urgence wattude kay faade ɓesgu taw ko fabade ɓesgu Burkina Faso naɓe koto leydi Éthiopie paaɗen 55 leydi ene tawe oɗo saaha joni nder Addis
Addis Abeba lamorgo leydi Ethiopie ɗum noon ko gila aseta hande o sappo e jeetati lewru colte nogas e hitande ujunnaji nogas e tati tawtorede kay sommet battowo capantati e jeegoɓi wola sommet taw ko union africaine ko subaka hande o noon wonno tigui cérémonie udditgol sommet o capantati e joyyi chef d'état woni hooreji leydi wondude yimɓe nayo taw ko chef de gouvernement woni premier ministre uji nayyi tawtorama oɗen sommet toɓe ɓurɗe jojjude noon ɗeɓe jewtata e nder oɗo sommet ko ɓuuri jojjude kay koko fati e ko ɓe mbiyata libre circulation woni tigui ya garta libre ɗo no fewi hakkude mabɓe hakkude leyɗele afrique koɓe gone haalde ɗiɗo duuɓi kala koɓe donki yo rewa lawol toɓɓere ɗiɗi ɓerde noon ko haalde kay ko fati ɓeydade tekkinde nden kay habtade seɓɓitiɓe e nder leyɗele subaka aseda hande noon ko biteɗo Azali Assoumani kañum woni hoorejo leydi leydi Comore ko kañum tigui oɗo saaha joni ko kañum mo sawru gorle ɓaarino ko kañum tigui oɗo saaha joni ƴettinduɗon sawru gorle gardigo fedde union africaine nde o lomti noon ko Macky Sall hoorejo leydi Sénégal mo manda mum timmi kala hoorejo leydi noon ko manda ko hitande wotere caggal ɗum noon tottita sawru gorle ndu Comore ko leydi tokosiri tawatendi kayya e nder maaje kaɗɗe mbaytango maayo Indien woni tigui océan Indien ko leydi tokosiri ɓe jogui kono wona 1 million d'habitants ko ɗum tawate nder leydi hen président mabɓe noon kañum tigui oɗo saaha joni laati président fedde union africaine o andini no holliri en weltare makko mawde no fewi wonde kay holliri kadi wonde Afrique kay ko démocratie woni hen kala leydi ne jogui ndimago ardade nde ɗon fedde koto leydi Tchad paɗen Baba Ladde ko ancien chef de renseignement généraux mo leydi Tchad cokonoɗo oɗo saaha kala o woppitama ha laaɓi aljuma hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru février 2023 o nanggano noon ko guila nogas jeegom décembre nde o artuno e nder Ñamena lamorgo leydi ndi kanko Baba Ladde noon ko ancien chef de rebelle ko kanko kadi tafno catala bitegal FPR woni Front populaire pour le redressement ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar duttuɗen seeɗa to Burkina Faso to nder Burkina Faso garmi gara muso noon en tawe guila aljuma hanki o sappo e jeeɗiɗi colte hakkude dadiɓe leydi Burkina Faso hakkude mum nene seɓɓitiɓe pelle ceɓɓitiɗe nder région de Sahel e nder région de Sahel hakkude wuuro witego Oursi e to wiyete Dewu e nder province mo wolana hay bila goto noon ala mo keɓɗen ko fate banggue mayɓe barmuɓe kono laamu ngu holliri barmuɓe hewɓe e oɗo saaha jonde banggue koni koɓe mbawi tigui nawede to cuuɗi cafrirɗi laamu ngu kadi holliri wonde ɓe nulli toon renfort kewɗo no fewi habaruji men ɗemgal pulaar habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Syrie paɗen leydi Syrie kala wonde yarɓande leydi ha waɗino mayɓe hewɓe yimɓe hewɓe mbasin hen pittali mum haɗani ha joni fedde état islamique kañum nana jokki yoɓade pittali yimɓe ɓe mbaɗi jangu noon jangu musgu no fewi ɓe jooɓima pittali capanɗe jeegom e jeetato neɗɗo seta hande o koto leydi Turquie paɗen Allah e bawɗe mum Allah e mbawka mum aseta hande o kadi yitama yimɓe tato wuurɓe taw koɓe kuɓeje jannoyo mumen kene wonani fodde sappo e tati hande balɗe sappo e tati hande kuɓeje ne jorte mumen ñamani jarani jitama ene guuri e nder leydi Turquie caggalde leydi yerɓuno toon ɓe mbaɗi noon waktuji temedde ɗiɗi capanɗe jeenayyi e jeegom waktu woni balɗe sappo e tati koɓe mbaɗi less leydi kamɓe tato yitaɓe noon woni rescapé hen goto ko cukalela e heddiɓe ɗiɗo ko mawɓe koye nder wuuro noon koye nder ngoɗo wuuro wiite koye nder ngoɗon wuuro wiite ndeɗo wuuro noon taw ko wuuro to oɗo biteɗo wuuro to goski footballeur gananajo biteɗo Christian Astou to yitano to koye nder ngoɗon wuuro kamɓene ɓe mbawi yitede ɓe guuri habaruji men ɗemgal pulaar koto Corée du Nord paɗen aseda hande o Corée du Nord waɗi no heewade so aynade e kala saaha misilaji mum ɗi hinde balistique o inama noon aseda hande o ɓe aynima kadi misila balistique non identifié hono no holliri kay laamu Corée du Nord laamu Corée du Sud ɓe kolliri oɗo misila o wedda ko balɗe seeɗa tan caggal kay ko ardi kene fuɗɗo entraînement militaire conjointe mo koninkoɓe dowlaji dentuɗe Amérique kewi waddude e koninkoɓe Corée du Sud ɓe kolliri noon misila o wedda koye nder maaje kaɗɗe e nder leyɗele mabɓe kabaruji men ɗemgal pulaar ko to leydi Russie paɗen to leydi Russie noon laamu leydi Russie holliri tigui wonde ɓoyata maɓe nuldu vaisseau goto vaisseau taw ko vaisseau
faabu addoydi ka yimɓe tato ɓe tatotaw ko équipe membre d' équipage fabade membre d' équipage tawateɓe e nder station spécial international woni ISS tawateɗo e dow weeyo ɓe kolliri ɗon ɓe aynoto oɗon vaisseau jaaho faabu yadeɓe ko ñande nogas naya lewru février du gonɗen du ko nden tigui oɗon vaisseau wawa tigui weddade gam addoyde ɓeɗon tato taw ko membre d' équipage musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Isaga Kebe so tawi ko robino kabaruji to leydi Sénégal ko musidɗo men sehil men Amadou Dia Pullo kelki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on